en puɗɗorima inde Geno tedduɗo towɗo townuɗo kala ko towi kono kadi towtuɗo kala ko towi. En juuli e bajjo Abdoullahi Aminata goɗɗo gilande hay hunde wodani kala ko woodi wodiri ko sababude mum. Eɗen ciftina rewindiɓe Fitirla TV, eɗen gandinaɓe hande eɗen tawe ɗo e Sibijang Mangal Kolaɗe. Tawɗen kuccodiri e Lappol seede Pulaagu, ɓeɗo wambaɓe ngana anduɓe golle mumen kono kadi wawɓe golle mumen. Ina lombiɗo hakkunde o A.Tijjaani Kase, goto mo ganduɗen darde mum e katantagal mum. Nden noon bakali tukkal bisimilla ma, calmina bande en e banda men wattuɓe hakkillaji mumen e Fitirla TV. albarka Allah. Bismillahi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. En jetti Allah no feewi ko on yettode wodani tabbe en taganin hunde kala. En jetti Muhammadu koolaɗo Nabil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, nelaɗo e men yetti nelal mum hay hunde mankinani o tagi ɗen sababunde mum. En jetti Cheikhna A.Tijjaani radiyallahu ta'ala anhu. En jetti ceerno men e seere min mum Cheikh Siraji dina ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Alpha Hamad Malik ni yo Allah yoɓane mo moƴƴere. En jetti en juurima eɗen ñaago yo Allah ɓoynu gurnam ceerno men khalifa men ceerno Alhaji A.Tijjaani Ba wadde hen cellal dunugal e hattan kanko e miñi ko en kala e ɓesgu ngu e galle o e dental ngal kala. E holi nde ɗo jonde holi jooɗiɓe jonde nde holko saabi ko maabo ceerno e wambaɓe ceerno. Se mbi maabo ceerno Pulaagu windere andi kuccodirɗen ɗo e koye A.Tijjaani Kase. Gorko ñeñuɗo golleji, ñeñuɗo hakkille. E ko goto alhamdulillah rabbil alamin, Allah e dariɗo darde tinde e ɓamtare dental ngal, ko dariɗo darde tinde e ɓamtare Madina Gounass, dariɗo darde tinde e ɓamtade e Pulaagu kala e ɓamtade diine l'islam. E wondude e wambaɓe ceerno Lappol seede Pulaagu ngol settota ko fenade. Haaldata e mon o saaha ne jogui hodduɗu ko bakali tukkal malal, hoddu togo suru ko miñam ba buubu demma malal Lappol seede Pulaagu ɗo e Madina Gounass wuro diine legal sifaw. E jaggi ayawa ngo heede kaɓirɗe ɗe ko goto e jaale leñol ngol, gorko pullo dariɗo darde tinde e ɓamtare leñol ngol, gorko pullo dariɗo darde tinde e ɓamtare dental ngal. Gorko pullo mo ganduɗa alhamdulillah rabbil alamin Allah ko goto e jayndiyankoɓe leñol ngol, Baba Galle Diallo noddirteɗo barogel ngendi barogal baro. E joni noon A.Tijjaani Kase caggal yettude Allah e nelaɗo mum hande Lappol seede Pulaagu min gari ko settade. E somin jooɗo dima e ma eɗen gandi hande ma bandiraɓe dañ tigui tigui weltare kono maɓe dañ dagam e yewtere nde maɓe keeɓe gandal maɓe keeɓe hen ko naftata. Fulɓe noon mbi hade wutte fondede e jullare ya taw jomum tawaka. Joni noon Lappol seede Pulaagu tawde emin kuccodiri e ma, kalana en ñalawma o, kalana en lewru ndu, kalana en hitande nde. Ɗum noon min dokkuma konngol haala wona coccorgal accitaki hunde ko goto. Bisimilla maɗa maabo ceerno. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yettode wodani Allah oɗo ñalawma kadi ko ñalawma e nder ñalawmaji o jeeyama e tarikh. En jetti Allah subhanahu wa taala, en juuli e nelaɗo makko Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. En juurima ceerno men Cheikhana A.Tijjaani e weeli yo Allah wone makko, yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere, yo Allah kadi yoɓ ceerno moƴƴere Cheikh Siraji dini Cheikh Elhaji Mamadou Ibn Saïd e welede Allah wone makko. Yo Allah junnan en gurnam ceerno men khalifa tedduɗo, ceerno men jinnaɗo men jokkorgal men hono ceerno Alhaji A.Tijjaani Ba. Allah ɓoyni moɗo jeese men ɗo wadde en cellal, kanko e ɓesgu makko e miñira makko tengti noon e ceerno men jinnaɗo men sehil men musidɗo men ballo men on jewteten e kala saaha, kewɗo heɓɓitade en e woncude en huccude en e hollude en laabi ɓural e malal, kono
holno goddirten e ceerno keɓe o woni ceerno men ceerno ibnu mar ceerno ceerno jontaɗo laaɓɗo laaɓtuɗo labaɗo mawɗo gandal kewɗo needi jankiniɗo yo Allah junnu ha juuta en calmini dendagal windere nde fof en calmini leñol ngol fof en calmini siyaba dental Madina Gounass hande eɗen gondi e weltare mawde ndeɗo jonde en ɓooyi miijade nde e ɓuude nde kono hunde fof ko nde Allah hoddiri joddade en ɗo to banggue men ñaamo ga ko ba kaali tukkal malal mo bonji kono hande taweteɗo ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass legal men sifaw to banggue men nano ga yettode wodi ni Allah mbiyata wonki wawa yaade jomum tawaka kala ɗo jiiɗa bakari tugal yiyat ɗon ba Boubou Demba Malal kanko heedi banggue men nano ga ene jaggani en caméra o e kaɓirɗe ɗe hono gorko pullo jontaɗo geddiyanke baɗɗo e leñol ngol ko mawni miñiraɗo tedduɗo hono babagal Diallo Barogel geddi sen gondi e makko e golle eɗen cofta no feewi kono jaatigueɓe men e oɗo nokku Mouhammad Salif Camara goto e jangguinoɓe leñol ngol Abdoul Camara e jinnaɗo men Baba Salif eɗen jooɗi ɗo hande nokku en wiye Sibidiang e nder guesa ceerno men khalifa men tedduɗo eɗen calmina ɗo ceerno men ceerno Aliou Badara ceerno baɗɗo ɗo golle mantidiɗe ma e gaare makko kono hande ene hawri e 27 lewru décembre hitande ujunnaje 2 e 22 eɗen tawe ɗo e nokku men Sibidiang yettoɗo wonni Allah eɗen gaari filde ɗo lefol ngol ko yidde haaldude e Pulaagu yidde haaldude e leñol ngol kala ɗo ngol wawi tawede ene wela en noon nde kaldeten e leñol ngol taw leñol ngol ne weltoro yiide ɗiɗo gaaci nde wan noon sa wi Mbambaku mbiya fina tawa sabu ko kamɓe jogui ko wiyete tradition oral yettode wodani Allah so Pulaagu soynima ɓe weltoto so Pulaagu nani ɓe weltoto so Pulaagu yiiɓe weltoto wadde eɗen jiiɗi haaldude Pulaagu tawa ɓerɗe ɗe ne gudditi Pulaagu ne welti lomben hen kongude men ɗi waɗi ndeɗo jonde teddude jetti ɗum Allah sen gari joni noon e kuccodiral men e Baba Galle Diallo payen joni o e namde men eyi tigui A.Tijjaani Kase a jarama o wonani en weltare rendude en e ɓeɗo wambaɓe ngana wawɓe golle mumen hono Lappol seede Pulaagu eɗen ciftina bandiraɓe eɗen tawe ɗo e Sibidiang mangal kolade eɗen gonɗo e wasa ceerno Aliou Badara mo ganduɗen darde mum to banggue ɓamtare e nden noon A.Tijjaani Kase sen garti e mbadi yewtere nde waɗi foof namdara men gadnal faade maɗa ko holko woni faggudu kadi holno mbatten ha mbawen ƴellidde faggudu meɗen a jarama no fewi Baba Galle Diallo Barogel Guen en calmini yeɓoɓe Fitirla TV kono kadi Lappol seede Pulaagu salmini on salminama mabo ceerno salmini on A.Tijjaani Kase e Baba Galle Diallo toɓɓere faggudu ko yañde kono ene jogui calɗi ɓurɗi towde hen so ɗi memama eɗi mbawi naworde ko heddi ko fof a wawa haalde faggudu taw fuɗɗoraki ndema murlel welangade nde wonno ko ma yimɓe kaara harandude heeɓo haqqillaji ɗi mbawa yumtude wooda ko miija wooda ko golla sa wi ndema mbiya gaynaka luɓoɗen konnguɗi wambaɓe ɗi kine kecciɗi gallaɗi joɗɗi belɗi kosam ndungu mettuɗi gaynaka sa yi jambaragal Pulaagu ko gaynaka faggudu aduna o foof ene teski ko wiyete gaynaka
fimde mum hande ɗo kalten ɗo Allah waɗi kawrdinal hawre ñalawma gaynaka e nder leydi Sénégal walla janggo nogas e jeenayi lewru ndu ɗo wuro Tamba ɗo horejo leydi Sénégal président Macky Sall beñu ganna Samaria molo barogo takko sadimo sadaka ñalade jaje holla birde kelle nanga kure sonde janggo mo jogori ardade dental ngal e yuɓɓinde oɗo ñalawma gaynaka wona mere waɗira hitande kala ñalawma gaynaka sa wi faggudu mbiya awo mbiya fitram gollago mbiya julago jiɗɗen yewtidde hande e faggudu hande ko aduna o waɗi tabal hande gonɗen koye temedande nogas e gooɓire woni 21e siècle hande communication ene feƴƴiti aduna o ha ɓeydi yitondirde e yulyultondirde mondialisation noon ko El Hadj Baba Mal wino ko o pucci kiji girñitima ɗi jeehi hoore bowal ndimago menne girñitima tonguiten ndimago mum hande ko jeere mawde faggudu jeere kadi yeɓetede jeere humpitande humpitore eɗen ɓeydo sembinde yimɓe ɓe e ɓeydade garɗinde faggudu men eɗen eero janguɓe men ɓe gandi sharia paami rendo gandi holno yimɓe ɓamtorto eɗen eero étudiant men taweteɓe université ji ha e nokkuji goɗɗi haralleɓe men jaydiyankoɓe men ɗanniyankoɓe men ñañɓe men rimɓe men holno darortoɗen ha juɓɓinen faggudu men yaada e jamanu hen saahaji jiya neɗɗo falto kolce 5 walla 6 walla 10 yeeye ɗum waɗa ladde sefol mi naata hen yaha oɗo te so tawi ɗum yuɓɓinanoma sa renaki wonɓe oroɓe ɓe gara faggade ga jaaha toon to leydi Hollande jiya nagge woote ene ɓira 50 litres tawa enen ga sen ndendini ɓiram men beele keɓa hen ko wiyete litre 10 wona ko weeɗi holto saggere nde cikkuɗen woni cikkuɗen saggere nde woni ko ƴoyre janggata ɓatake hadde aduna o ne namdi jangude ene namdi hebloji ene namdi faggitade karalle kese ɗe kono yuɓɓinde seeɗa mbaɗaɗo barke faltade seeɗa ko aynoto ko renoto ko hisnoto taw kadi jencude ndi ene yaaji wona tampere seeɗa dañal manggal somi haali ɗum ma haqqillaji mon jaa élevage hande leyɗele kewɗe ko wayno Espagne surtout juɓɓudi kewndi yuɓɓinama sa faggima kolce seeɗa aɗa wawi gollirdeɗe nafta hen yimɓe ɓe taw kadi aɗa naftoro hen tawa dengol ngol ne hakkidi kono taw tampere heewani dañal ngal taw ne heewi docteur Mamadou Alassane Ba wino ko noon en calminimo o wi ala ko weddete nagge tewo ala haalanteɓe ɗum kosam ɗam yimɓe natti haala e nder kosam he tan ko famɗi fof gueɗe nayyi ne wawi yaltinede hen en ngala saaha o sona ɗum pacciren ɗum nguru ngu ko yaltinte hen ko ɓuuri gueɗe nayyi Allah ɗum ɗo ko noon kono en nani e haralleɓe e nder holsere nde jaati won nebamal giwowal toon jeete koye liquide mo ganduɗa ene waɗa participé e ɗiɗo avion aji ɗi ganduɗa ene nawa yimɓe partout wadde mbiyen ala ko weddete e nagge tawde tan ko janggo woni ñalawma nagge ko ɗon julirten natiren faggudu kono en jaññotako payen to banggue ndema hande gonɗen ɗo ko e nokku ɗingiral biyetegal Sibidia
ɗeɗo leɗɗe ko gawaɗe wiyete ko teñƴe waɗi ɗum ko ceerno men ceerno Aliou Badara ceerno joom jiyande o e yamirore ceerno e duwa mum ɗeɗo leɗɗe tan so ɗe dañanama hebloji so ɗe dañanama kaɓirɗe so ɗe dañanama financement ngalu bawɗo wadde ɗum amélioré ko heewi ene wawi yaltude ɗo e jencudi e ɗeɗo teñƴe te kadi tawa kala ko yalti ɗo ko naturel ma tawene itti ma tawene ɓadi ma tawene waɗi cellal ɓalli men sabu Pular wi no leydi wayi fof ko noon gundoji mum mbayata woɗɗini cellal men walla sattini cellal men safuruji men gimmoto ko caggal men ñamduji men gimmoto ko caggal men so tawi en dañi 75% e nder temedere kala capanɗe jeeɗiɗi e joyyi taw ko ñameten ko enen ndemata ɗum ma cellal men ngal artu ma faggudu men ndu ɓeydo kono kadi ma en dañ softinde sagataɓe ɓe e heddade ɗo e liggade ɗo eɗen kucciri ɗo e mangoje ɗe ganduɗa hande ya Maroc hande jiwji kewɗi ɗi jiyata ɗo hande jarameje gimmortoɗen Maroc walla nokkuji goɗɗi ndenne de ko ɗeɗo leɗɗe men ɗe jogui koko reena koko waɗa traité koko hisna ene yaade karallagal ɗe hebloji dañƴo e men koɗo foof so bismima ɗum tan sodunoyata ɗum ko boisson hande en natti hutorede hay kosameji on boisson noon ka o waɗɗanima ɗo golla taw kadi ko e ndiɗo leydi men e oɗo environnement yettode wodini Allah jaha to ndema hande so neɗɗo e men ñawi hay soko jabet wiyete ko yurutto e mbayeri wadde firti ko wurde en mbayeri ene wawi wonde sababu cellal men kadi ene itti kadi ene dahmi kadi won sirru Allah gonɗo hen won barke gonɗo hen sabu immoto koye leydi tan faye meɗen sa dasima seeɗa a ari hande oɗo jeune oɗo diwan koye ɓuroɓe remde guerte jeeya kono mbayete yiide guerte ɗe ko ndeɗe lappaɗe mbaɗa e sakuji holtoɗe paayi holkoɗe mbaɗete beele ko kañƴe gartirte ga ñamen beele ko woɓɓe ñamoytede ɗum kadi ko namdal yertere nde nebam gimmotoɗam e yertere nde foof ko naturel ko nebam baɗɗam cellal ko nebam ɗam ganduɗa ko ɓurɗum dahmude ala kono holto woni eɗen eeri ɗo eɗen guddita ɗo henorde no babgal Diallo wiyata ni alɗuɓe men en goɗɗoytani ɓurɓe ɓadade en ɓe jomen magasin uji jomen bitikaji en e heddiɓe ɓe Allah waɗi caggal leydi dañɓe ene jiiɗi wadde investir hande ɗeɗo guerte tan so ɗe gollama ndema ka ma ɓeydo sembude ma en dañi nebameje ma en dañi hen gueɗe goɗɗe jaltinteɗe e saaha o rokkata en jiida e ñamdu salsal ɓe woni ñebbe ɗe ala ko weddete ñebbe cikkata gooƴi ɗi ɓuuri serde cikkata ko lami ɗi ɓuuri serde mi haalani haako ko mi haalani ñebbe ɗe sen tongi tan wadde mbiyen ndema men ka so tawi ka wakkilanama seeɗa tan e ka wawi hufde ko heddi ko fof e tonggol tan yummaji faggudu ɗi windo e men fof ene yiɗi yiide e bool mum leygu maayo ene jogui yahoɓe fodde 2-3 kilométres 4 kilométres 5 kilométres ngam yiiloyade leygu maayo ha 10 ha 15 ha 15 kilométres wadde so tawi yuɓɓinama gambi mbaɗama woni des canal uji mbaɗama maaje ɗe kutorama
birde dañama beɗe jorti eɗen mbawi rokkude Sénégal folli mi haalani diwan ba Medina Gounass kono namdi ko doole kono ɓuuri namdade ko jogade jiyande ɗe ɓuuri namdade ko hebde karallagal ngal nde financement o heɓoto yimɓe mbawa yencinde awo bengo